musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV ɗo mbawɗon wonde no goni ɗon fof on calminama on juurama on ñaganama Allah balɗe juɗe battane moƴƴe caggal nde jettiɗen gueno jurumdero jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe laamaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti sabbuji ɗi kala sababu wodede en ko jignaɓe ɓe yaaɓe yalwa toon foof to heddi ɓe duusugoy sababu goɗɗo ko arde eɗen kumnade hakkude men e yeeɓiyanko men mbawi wonde kala lewlal finan Abou Samba Diop e galleji o calminama juurama ɗon calminten joom galle o mi yi ko mawde debbo en gorko suka en mawɗo jaam e kisale mabɓe emen enen kala julɓe noon calminten technicien o ono ceerno Djiby Dieng mo ganduɗa fayida mawɗo watta e oɗo galle nde wonno so yeeɓama walla nanama yimɓe beltima hen mbaɗi hen jaabuji walla mbaɗi hen teskoyaji mumen ko Allah ina ɗum omo tawa en calmini ɓinguel men mo mbaddeten émission e kala saaha on Elimane Gaydou onon kala on calminama dendagal yeeɓoɓe kala calminama kadi juurama kadi wasiyaji moon e bagginali mum fof ina ɗaɓɓa e ko mbatten ɗo ko ɗum noon mi juunata ko hen mi totta micro ono Elimane assalamu aleykum rahmatullah waaleykum salam rahmatullah baba mara saminama juurama en calmini bandiraɓe yeeɓo men ɗo e nder leydi ha caggal yeedi kam fof en calmini juurimaɓe min mbiɗani kadi en jetti kadi gandama ceerno Djiby kanko nangui kaɓirɗe salminama kadi o juurama eyyi kadi no mbiɗani en garte yewtere men ganduɗa hoorema Njanngen Pulaar no gonɗen wadde ɓe ganduɗa hakkude men kadi yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kamɓene kadi ɓe jarama saabu kala yewtere ɓe mbaɗa hen kadi ɓe gadda hen kadi miijoji mabɓe kadi machallah ɗum noon wadde hande eɗen ɗiɗo dumonaji foof eɗen gonno hiiso e bindol hande noon kadi ganduɗa hoorema sago duttoɗen kadi e deftere dikkiri joom mawlo nde Yerodoro Diallo windi yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum e ɗum ne kadi Baba Hamad Sall Diém inchallah kadi ko foof ma wattaro ha woɗɗo e seeɗa sa paari en jogui namde ɗe ko ma wonade namde 5 Sall Diém inchallah ko ɗon ganduɗa ko hoorema kaɗeten e deftere nde bisimilla Elimane a jarama kadi en jetti gueno kadi eɗen ñaago Allah yo Allah yurmo Yerodoro kanko e maaɓe julɓe kala e yewtere men walla windande men Njanngen Pulaar no mbiɗa ni hande ko kadi nattaten koye dikkiri joom mawlo eɗen gandi komo kesi mum kadi kiiɗi mum haalede e rogere makko Hammadi Seki Ladde Hammadi moyti yalti nangui lawol dikkiri joom mawlo huudi ina yaaha ha o ari e caangol ina heewi ha hiwi pooɗi o dari o daari o yii no ndiyam ɗam dumtorto cuurki Allah e majjam ɓuuɓde o daari emo miijo gite makko ina ñippi e ndiyam he Hammadi woni e wiide eɗen mooli joomiraɗo e ɓuuɓol nde ɗo dabbunde hikka ɗam hay mbo warimi mi wawa memde ɗum mi wawa memnudemi ɗum hay goto wawa memnudemi ɗum mi fayi ñallude ɗo kono so wona nangue dari e hoore jangol natti mi ɓaɗota ko ɗam ni saka taccude ɗum Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jawwina jardugal mum dikkiri noyni merni guite mum ina fooɗa cuurki ina dumto emo ñuuña dande less emo jogor yimde ndeke o fali dande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sara makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti emo ngati jardugal makko ha o suppitoyi fongo ngoya
ngoya fongo emo foofira doole embo lemo ko dilli fof o ɗeŋƴo ndeno ɗeŋƴima o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗe o wi ha boyngal mate kay a bamti o wi ha boyngal mate kay a bamti mataw woni ko joni o haalata ko jardugal he to wuro maɓɓe yimɓe pini subaka jiyani hammadi ɓe cikki ko tawoyɗo tokara makko wuro mumen heddi eɓe lakna hammadi hami tekke mum ha cojji ɓenni o ari haw yetti e wuro ngo faanogo embo heyɗi no feewi ari e ɓernde makko yo sooro ngo ha o yiita galle mawɗo o jippo ɗon o yehi haw yi galle mawɗo heewɓe yimɓe o seli o jippi ɗon o salmina o bisma o jooɗi joom galle o wi rewɓe galle ɓe pewjane koɗo o ko ñaami koye yolde o ummi nden hammadi nani nde ɗo dande o welti embo miiji joni ñamde ara rewɓe ɓe ina jooɗi ina jewta ndeke jejjiti fewnude ñamde kono hammadi yejjitani embo heppi koɓe gaddata ñamde o jooɗi ha ɓooyi hay hunde o yiyani o yanana rewɓe ɓe ko yejjitɓe addandemo ñamde heddi omo miijo no siftinirta ɓe o jooɗi emo deƴƴi ha ɓooyi o feɗɗiti jaleeɗe dande dow kanko tan gooto o jali ha yimɓe galle ɓe fof ndaarimo o wi koni ko jaatigui jalni o wi pewjane koɗo o ko ñaami ko yoldi ummi elle omo andi mbiɗo heyɗi rewɓe ɓe ɗeŋƴi goni e ñumodirde ina mbiya en mborama ko o koɗo woni hammadi arti deƴƴi cel jalani moosani ina wayno mo wona kañum jalanno o woni e gonkinade embo dooyo yimɓe ina daramo mawɗo debbo o wi koɗam a jarama komin yejjinnoɓe bande en rewɓe ɓe ina duka e dow hoore am ha jejjinmi golle am fof hammadi jabaki ina gonkino debbo ummi fewjani hammadi ñamde addi dikkiri ñaami ha haari heeɓi less caali leeli fawdiri koyɗe ina ñuuña jimɗi mum hammadi ina laakne wuro mumen haɓe nani mbo gure goɗɗe heddi leydi ndi fof ina jalamo hammadi ina leeli less caali ha juuloygol yoni ceerno ina ɗon dabbi e nder galle he ina wondi e almuɓe mum nden juma noddinama tan ceerno o ari e hammadi o wi koɗo ummo ha juuloyen juma hammadi wi juma ceerno wi eyyi hammadi wi jeehe toon min mi yaforima Allah yo ɓuuɓon mi tampinta hoore am e mere ceerno wi ko woni aɗa selli hammadi wi miɗa selli kay mi tampinta hoore am tan saabu e tan e mere saabu kala ko juma e juma ko almami muɗata ceerno jali wi mate juma ko ñaaku saka ina jume hammadi wi wona hammadi wi kono ko hen ɓe jumata
longere maɓɓe ceerno andi hammadi wona juuloyowo o woppi ɗum o juuloy nden bottari deftama hammadi rendina e almuɓe ɓe jiiri ɓe goppimo hirande ari kadi o rendina e almuɓe ɓe jiirodiri kadi ɓe goppimo hammadi fini dawi ina felliti wonta jippo e galle kewɗo yimɓe saka galle ɗo yi ceerno ina jippi emo yaha e lawol emo haala omo haalda e hoore makko o wi min Samba Guelajo jeegi Samba Guelajo jeegi e Seykou Oumar e Amadou Sampolil e sila makka e yero mama e ham boɗejo e hamma Alou Seyni e ga koy ɓeɗo fof ko mamiraɓe am goto hen fof ko koɗo subaka joom wuro nangue hoore ɓe meeɗa jabde jippade galleji mawɗi ɗi ɗo ɓe gadori e wuro fof ko ɗon ɓe jipporto min hooram kadi ko heddi hen ko noon mbaɗanmi ɗo gadorimi fof ko ɗon jippotomi hammadi ina yaha ina fewja ha yetti e wuro o ari ha e galle gadano keɗɗo e lawol o jippi ɗon o tawi ɗon debbo goto ina wondi e ɓinguel mum ina ñawi ñaw ina wiye mawba e ñaw ngu heewi yande koye entaɓe e ñaw ngu seɗat ɓandu cukalel ngel seɗat ɓandu cukalel ha gasa heddo hoore mere sa yi jomum cikkata ko tiggu kono tawa ina wawi haalde ina andi hunde fof safrirte ko kuuli ñiiwa wuje ɓandu he tawa memata hoore nde sabu so memide tan nde ɓeydoto ko mawnude nden hammadi ñalli e galle he debbo o ummi salminimo addanimo ndiyam yehi jooɗoyi ha ɓooyi woni wiide Sambam aɗa tampide kono muñ mi ummo mi saggina bottari beele koɗo men ina wotto en ganda so ina yiiɗi hirdude law debbo arti jooɗi kadi debbo dewɗo ɗon ina ƴogoya yongombo dande e Kumba jam weeti no Samba ma wadde ɓandu Kumba ummo tolnomo e galle eɓe kaala ko gasata nde on debbo ɓennata tawa goɗɗo ari ɓe jokka calminali e yewtere debbo woniri noon ha bottaji jonti deftede kañum sagginani taw bottari nana haala tan ko gasata tawi hammadi ina tampi heege ina heppi ko debbo o gasnata haalaji mum ɗi ara saggina bottari dikkiri ina lelino ummi jooɗi woni e dirmade dande dow o ummi o dari ɗum fof dey ko beele bottari ina defte law debbo o wi bandam gorko a wiyat aɗa hirdane hammadi wi ko ɗum de jinmi so jomiraɗo newni debbo o wi ɗum kay waɗetake neɗɗo kay ñallata e galle hirda taw wattaki ande capanɗe jeeɗiɗi ɗo haali hammadi wi hay so deftaka debbo o wi jooɗo wiɗomi saggina joni kadi joni ko law wuro paaɗa ngo woɗɗani hammadi arti jooɗi debbo arti jokki yewtere mum ina haala ko gasata hammadi jooɗi kadi ha tampi yiyani fayande ina jongi o ummi kadi o ɗojji
o dirmi dande dow ha debbo o daarimo o dari o fiili wudere makko e hoore o fooɗi paɗe makko e paftol makko o ƴefti cawgel makko debbo o wi mi senni joomam a yahata ma gottoɗa debbo ummi ari jaɓi cawgel makko joƴƴini o ƴetti ɗon payanel tokosel o lawƴi o waɗi hen ndiyam o jongi o laawi hen cenglon seeɗa debbo ƴetti ƴogirgal mum wi mbiɗo yaha to ɓundu mi ƴooga mi ara joni Hammadi jooɗi ha ɓooyi ari e ɓernde mum min kam holko jooɗimi e dow mum mbar wona ngel payanel boto o debbo hirnatami ɗo de muñ mi ƴeewa ko jongi ɗo ko o dari o lemi so debbo o arani o tiimi e payanel o hippiti o yurni o waɗi feɗelu makko o lobɓi o moosi o wi mate ko tundaram o defanta min ɗo eɗen mooli jomiraɗo ɗum ɗo ko botani min kay ngel payanel boto hirnata kam ɗo e mere yo ar mbiɗo yaha lawulam mi hirna joni o hippi payanel ngel o arto jooɗi emo faɗi ha debbo o ara o jooɗi seeɗa tan are ɓernde makko yo ummo o ɓeyda e payanel he cengle beele mbawa wattu ha o haara o hirda o rutti kadi e payanel he o dari o lemi to o yiyani o lemi ga o yiyani hay goto o yongi caali o yowti cengle o soore payanel o heññi o dunci o arti o hepti jonde makko o jooɗi o footi fulla e fayida emo fiili bugawol makko emo amna koyngal ina wayno ala ko waɗi ndeke Hammadi anda cikolel ina wawi haalde kono e ngel deƴƴi tan e ngel deƴƴi tan e ngel daara ko Hammadi waɗata ko fof e ngel heeɗi ko haalata ko fof ngel faɗi ha nene maggel ari ngel haalani ɗum ko koɗo o waɗi ko nden nene maggel ari ngel wi nene koɗo o ɓeydi cengle e fayande ma tan Hammadi ɗenƴi wi eɗen mooli jomiraɗo beele ɓiye o ina wawi haalde debbo o ari yurni fayande nde wi Sambam an dey ka ñawɗo kono haali gonga nde ɗo fayande ko ɓeydande cengle miɗo addoya ɗo ñorgo mi ara eɗen mbawi hadde ɗo e bindande men ha saaha goɗɗo jokken so tawi aɗa jogino namde e gartene namde he so Allah jaaɓi mbiɗa andi sono wona saabu technicien min wi ko minute aji 4 keddorɗen mi andi ko sono wona namdal ngal ko wonata tan ko morlal jiiri o wi ko o ɓeydi hen wone minute aji 5 goɗɗi woni minute aji 10 wadde eyyi namdal men gadanal holko tagui Hammadi yalti wuuro ngo eyyi tagui Hammadi yaltude wuuro ko ngam dandoyde fittadu mum e bone tokara makko Hammadi Garba mo yenno galle mumen eyyi namdal men ɗiɗi holko tagui Hammadi ene jooɗino e caangol ha ɓooyi fuybi ko Hammadi yi eyyi ɗo Hammadi foti fayide ɗo ina simmo ina ñuuña dande less ha guite mum leƴƴi mbarodi ɗum woni sababu o naati e caangol
ngol wiino o naatata e mum so wona naangi are hoore. eyyi yimɓe wuuro Hammadi en Piini aɓe jiilo Hammadi holto ɓe cikkuno Hammadi yeehi? eyyi yimɓe wuro ngo cikkanno ko Hammadi ko jaaɗo wuro Hammadi Garba en tuubanoyde ɗum. eyyi wadde namdal men nayyi holko woni miijo makko jippade galle mawɗo walla galle tokoso? eyyi Hammadi felliti wonta jippo galle kewɗo yimɓe saka galle ɗo ceerno woni nde tawno kala nde ñamde yonti o dendinte koye sukaɓe ɓe jiira ɓe goppamo. wadde namdal men joyi ko ɗon namde men kaɗata hakkude Hammadi e rewɓe ceerno walla mbiyen hakkude Hammadi e ganduɗa hoorema e jaatigueɓe mum kadi hakkude Hammadi kadi e ceerno. eyyi hakkude sen kaali hakkude Hammadi e rewɓe ɓe nde Hammadi ari e galle he jaatigue o wi rewɓe pewjanemo rewɓe jokki jewte mumen o siftinori rewɓe e wiide ndani caggal nde o jaali ha yimɓe mbatta hakkillaji e makko o wi koɗi ko jaatigue ha woni o wi pewjane koɗo ko ñaami ko yolde ummi ɗum siftinori rewɓe wonde ko jaatigue ummino ko to banggue ceerno o andi ceerno wi ko arɓe juuloya o wi ceerno o mi tampinta hooram e juuloyde saabu kala ko juma e juma ko almameɓe muuɗata ñanda sawi mi jaabima ko woni juma kala ko juma e juma aɗa andi jumde kay mbiɗa andi jumde eyyi o wino kala ko juma e juma ko almameɓe ñamata ɗum joni hay ceerno wi wonde cikkata juma ne waɗi ñaako sakana jume ay so ayi wadde sen ƴeewi wadde deftere nde ɗon nde taƴere nde gasani Hammadi seeki ladde wadde ma en garoy holko Hammadi wi holko tagui Hammadi wi ne hirda Hammadi holko tagui omo hirda Hammadi ma wotto ha para nde hirda walla Hammadi heɓorani wottade? eyyi ɗum no mbiɗa ni so Allah jaaɓi ma en garoy hen kono Hammadi mi sikkita Hammadi wottaki sabu Hammadi heppu ɓeydi hen cegle Hammadi ko baɗɗo bone ɓeydi fayande he cegle duñci kadi waɗi kay ko loɓɓade e barmi janan waɗi ko loɓɓade e barmi janan ɗum ɗon a jarama no fewi wayno waktuji men gaasi ha laaɓi e kadi en mbiya kanko Yerdoro Diallo yo ɗum yaafo ɗum ganduɗa hoorema woni deftere dittir jommol ko timɗa hen ko foof sa wayi ɗum hay soko balɗiɗi beltere sa arti hen mbiyata ko kesso e mayre ni saabu ganduɗa hoorema ko haalata hen ko haaluji mbaɗɗi fayida ɗum saabi deftere nde wawi amen foof minen min cikkanno deftere Pulaar tan ko dikkir jommol woodi saabu ganduɗa hoorema ko deftere hay mo janggani Pulaar ene andi ene nanande ɗum noon wadde eɗen mbiya yo Allah yummomo yaafomo kanko e maɓe julɓe kala nde kadi ande kadi a jarama Baba Hammad so Allah jaaɓi inchallah ha aljuma paato so gueɗo ñaawi. Ilman a jarama kono kadi en jetti Djiby Dieng e golle makko tiɗɗi kono kadi en jetti yeɓiyankoɓe kadi en cabbi namde walla wasiyaji ɗiɓe jogori addande en eyyi ko wona ɗum ko tan ko dikkiri jommolo ko yimɓe mbiyata stress meɗa ko stress wiyanda wiyanda jooɗa tan tawa ne jogui ɓernde tan ronka amde ɓernde yo feere ko nandi hen so tawi a janggui deftere nde tan aɗa jogui deftere nde aɗa wawi janggude tan jangguide a seere metti hay soko metti mbaɗo wawno fof sa janggui deftere nde tan kala hen noon hello ko jangguɗa ma yi hen ko ganduɗa kono artire ɓernde ma ko yijitinma metti ɗe joguinoɗa ɗi fof ɗum noon en calmini fof en juuɗe fof ha saaha goɗɗo so weeli gueɗo assalamu aleykum wa rahmatullah